أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويؤذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande ɗum ñalawmare alamisa jeeneɓre lewru ramadana hijra annabijo meɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallama diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe jeeɗiɗi e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi yaadore be nogas e jeegore lewru ɗiɗabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. En ɗon nder fasturgo deftere Allah teddude, en ɗon nder surol bakara. En umiran do ayare nde en fuɗɗino keña en timminayi fassirgo nde, en timmitinan fassara mare nden en jokka yeeso. Fere wonte hafizu ala salawati wa salatu lusta wa qumu lillahi qanitin. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. جامراوي حافظون دينه على الصلوات دو جلده والصلاة الوسطى جلده شكاره وقوموا داري لله نعم الله قانتين وندوتيبه. فإن كفتم تنكلي فرجالا nden julire on ɗon dari be kosɗe moɗon, on ɗon jaha be kosɗe moɗon, aw rukbanan ko on ɗon mbaɗɗi. fa ida amintum to on kolɗini faskurullaha juule ko inne allah kama allamakum bana no andini on ma lam takunu talamuna, ɗum ko on laatino on anda. ayare ɗo bayen fuɗɗi fassirgo nde keña nde wari caka ayaje kiitaji ɗon kiitaji diga satkugo enanta jihadi konu be nanta dagiɗum e karamɗum be kiitaji he'eteɓe ɗi tele be ɓe te'atake, nden be kiitaji hayla be kiitaji sherle be eddaji caka maje ayare man wari. bayen bolliri keña en wino jamirawo wi wala tansawul fadla baynakum, ta yejjite ɓural hakkunde moɗon ɗo. nden en mbino ayaje ɗo ɗe fuu maje ɗe wari ɗe ɗo sogga ɗe ɗo yecca maslahakuji duniyaru on, mana kiitaji ɗi duniyaru. kanjum waɗi jamirawo se siftirini yimɓe bana kiitaji duniyaru ɗo wodi kiitaji lahira bo ɗon. kanjum woni hafizu ala salawati, rene julɗe. hakkilingo julde en bolli seɗɗa nder majum, kanjum on sharɗiji mare, wakkati mare, nden no nde juulirte be no nde hokkirte. to haɗɗo ko en fassirta hande ndeere on woni
julde cakare ɗo. Hafizu ala salawati wa salati lusta. Jabirawi ndena julde nden be julde cakare. Julde cakare modi ɓe waɗi konnguli feere feere ɓe luuri ɓe pottinayi dow gootum. ɓe ngaɗi konnguli feere feere waɗan bana konnguli nogas e gelɗe. Konnguli nogas e gelɗe ɗo ɗe senditama ha dow julɗe man ɗe joyi fuu. Woɓɓe mbi ɗum subaha, woɓɓe mbi ɗum zura, woɓɓe mbi ɗum asira, woɓɓe mbi ɗum mangariba, woɓɓe mbi ɗum eshayi. To ayi julɗe ɗe joyi fuu ɗe wari. Nden woɓɓe feere ɓe wurtini salatul wusta ha nder julɗe joyi, ɓe laarani ko woni wusta man caka. Woɓɓe feere bo aa hoosi mana kalimawol wusta man mana maagol tawassuɗu. Woɓɓe feere bo aa ɓe tokki ɓe laari nuqulu, ɓe laari nakluju ɗee noon ɗume on annabijo wi dow salatul wusta. Woɓɓe feere bo tokki nder qur'anu ma noon ɓe laari ndeere on woni dow salatul wusta. Kala ko ɓe en fuu ɓe hujja maɓɓe. Amma to en hawti konnguli maɓɓe fuu a tawan irum Zaid ibn Arqama hanko o wi zura on woni salatul wusta ha mako, ngam dalila zura on fuɗɗi julɗe nange. Ayi zura be asira ɗe ɗiɗi kanje a suuɗan ha maaje. Mangariba be eshayi bo ɗe ɗiɗi kanje a wanginan ha maaje. Nden subaha, mangariba be eshayi be subaha bo a wanginan. To hanko sai o hosi zura on woni caka ha mako. Nden o hujjiri bo kayre on arti farliɗinego, ngam nyande Jibril wara holla annabi no julira zura ɓe fuɗɗiri ha riwaya mako. ɓe juuli zura, ɓe juuli asra, ɓe juuli mangariba, ɓe juuli esra. Woɓɓe bo wi'a ɗum mangariba on, woɓɓe wi ɗum eshayi on. Amma to a hawti konngulu mai fu bayen mbi se a tawa konngulu ɗiɗi ɓuri ngeesugo. Wiiɓe ɗum subaha be wiiɓe ɗum asira. To wiiɓe ɗum subaha kañum on jullu modiɓɓe Madina fuu. Modiɓɓe Madina fuu maɓɓe ɓe fottini salatul wusta ɗum julde subaha on. ɗume woni hujja maɓɓe? Kayre nde laati caka julɗe nde woni. Baye mbi zura be asira ɗum julɗe nange, mangariba be eshayi ɗum julɗe jemma. Ayi aqimi salata tarfayn minan nahari wa zulufa. Ayi tarfayn minan nahari ɗo kanjum on woni zura be asira, wa zulufan bo mangariba be eshayi. ɓe mbi salatul wusta woni julde subaha on woni salatul wusta ha maɓɓe. Nden ɓe lori ɓe hujjiri ɓe nanta ayare wari ha suratul Isra'i to aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llayli wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Inna qur'ana al-fajri kana mashhuda ayi ɗum julde subaha on haɗɗo jamirawo sappi. Nde jamirawo sappi ɗum julde subaha on sei laati ɓe ɗon mbi'a ayi kayre on woni salatul wusta, ngam dalila malaika en fajiri, malaika en nange be malaika en jemma fu ɗo hawta julde subaha. Malaika en jemma ɓe heɗiti, ɓe wari ɓe tongi kuuɗe jeyaɓe Allah fuu ɓe timmini, kuuɗe ɓiɓɓe adama ɓe timmini. Subaha wakkatiyel man noon ɓe ƴentata ɓe hota asana. Nden bako ɓe dilla bo seto malaika en nange bo wari, hamɓe bo ɓe waran dab subaha man. Sei ha julde subaha ɗo malaika en ɓe jemma be nange fu ɓe ɗo hawta. Sei to subaha juuli timmi, malaika en nange fuɗɗa kuugal maɓɓe, malaika en jemma bo hooti kuugal maɓɓe timmi. To sei ɓe mbi salatul wusta ɗum julde subaha on. Ɗo kañum woni komngol Seydina Omar, komngol Abu Hanifata nder modiɓɓe mashabaji, komngol Imam Malik nder man woni komngal Laysu bnu Sa'din. ɗuɗɓe modiɓɓe Madina ka fuu hamɓe ɗo on woni kawlu maɓɓe, salatul wusta ɗum julde subaha on. Nda bo hujjaji maɓɓe. Nden ɓe hujjori bo fayin ha ɗum subaha ɗo be nanta mushafu Sayda Aisha. A mushafu Sayda Aisha ɓe tawi ɗo windi hafizu ala salati wa salatul wusta wa salatil asri, ko wa salatil wusta wa salati zuri. Hanko Sayda Aisha o tongi ɗum ha annabijo, mana o wi banni o nanre ha annabijo. Non Sayda Hafsa fu hanko fu ɓe tawi ɗo windiri hafizu ala salati wa salatil wusta wa salati zuhuri, ko kuma wa salatil asri. Wawol adaf wari ɗo wadda julde wonde feere ko zura ko asra ɓawo salatil wusta. Sei laati ɓe hujjori ha nanta mushaf je maɓɓe hamɓe
ɗo salat julde suba on woni salatul usta. Nden ɓe lori ɓe hujjiri ɓe wakkati Sayyidina Ali ardi sahaba en ɓe juuli julde suba. Nde ɓe timmini o silmini o wi hazihi hiya salatul usta. O nde ɓe timmini sey o jangi qunutu. Nde o jangi qunutu o juttini. Nde ɓe silmini sey o wayliti o wi hazihi hiya salatul usta allati amarakumullahu an taqumu lillahi fiha qanitina. O wi ndeɗo ɗo kayre on woni julde cakare nde Allah umri on umma on waɗa qunutu ngam maako. To sey yahi qawlu modiɓɓe Madina fuu ɓe fottini do julde suba on woni salatul usta. Nden Ibnu Ashur nder modiɓɓe tafsir on ko o wi kangol o ɓuri sembiɗingo, mana kanko ha maako kangol o ɓuri sembiɗingo. Nden sey komngol ɗiɗaɓol lollungol kangol ma ɗuɗɗum nder modiɓɓe fuu yahi kanjum woni julde asira. To hamɓe bo ɓe hujjiri nder maɓɓe modiɓɓe hadis fuu woni anan ɓe fima modiɓɓe hadis hosini ga Abdullah ibn Mas'udin, Abu Hurairata, Abu Sa'idul Khudri en, nden irum maɓɓe Ahmadu ibn Hanbali en, ɓe fuu maɓɓe hamɓe bo ɓe fottini dow ɗum julde asira on woni salatul usta. ɓe hujjori bo ɓe hadiseji jaɓaɗi ha annabijo sallallahu alaihi wa sallam. ñande konul ahzabu annabijo ɓe ɗo wasa, nde ɓe ɗo wasa gasɗe ɗo ɓe ɗon nder wasugo kangaɗu gasol hakkunde Makka be Madina, hakkunde nastirde Madina, hakkunde koseje ɗiɗi be ɓafeje ɗiɗi, haratu waqib be haratul wabara, ha cakantare ma annabijo ɗo wasa gasol mai ha ɗoɗɗon ɗo sei ɓe sukli be wasugo man ñande man ha asira sali. Sai annabijo wi laqad shagaluna an salatul usta abrama Allahu quburahum wa diyarahum binnari. Ay ɓe sukli en ɓe haɗi en juulugo julde asira, kayre on woni julde cakare. Dama Allah huɓɓu ci'e maɓɓe ɓe genale maɓɓe fu benanta yite. To sei sahabo en tongi hadisawol ɗo ɓe mbi kangol on lallay hujja maɓɓe dow julde asira on woni salatul usta. Nden wari ha nder hadiseji haɓe ƴami annabijo sallallahu alaihi wa sallam nde eron woni salatul usta o wi salatul asri. Sahabo en ƴamimo ɗume on woni salatul usta, ɓe mbimo o wiɓe salatul asri julde asira. To sei ɓe laari ɗume on waɗi salatul usta kayre nde laati ɗum hujja ha maɓɓe, ɓe mbi ngam dalila wakkatiyel man ɗo, wakkatiyel man umma juula ɗo saɗana ɓe. Ayi kamɓe araɓe ɓe wetan cungullaji maɓɓe, ko wonɓe ha gese, ko wonɓe ha dabbaji maɓɓe, ko wonɓe ha lumoji maɓɓe. Wakkatiyel asira wakkati siwtare on, wakkatiyel man on julde saɗanta ɓe. Kanjum waɗi jomirawo sembiɗini hafizu ala salati wa salatul usta. Nder modiɓɓe hosuɓe komngol ɗo nder maɓɓe Ibnu Atiyat al Andalusi ha tafsirure mako al muharrir wal wajiz o wi hanko ma dow magol o yahi. Nden o hujjori Sayyidina Ali mo wino julde subaha kayre on woni salatul usta go, o lorti o warti dow julde asira. O wi kunna nara anna salata subha hiya salatul usta hatta samina min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yawmal khandaqi. Ay o wi hanko ɓe pat maɓɓe ɓeɗo sigi no yimɓe Madina fu ɓeɗo sigi julde subaha woni salatul usta. Sei nde ɓe nani annabi wi heferɓe sukli ɓe tagata julde usta ñande asira, nde ɓe tawi ɗum julde asira on ñande hangaku ɗo. To sei ɓe garti ha dow qawlu kangol ɓuri. Nder malikinko en fuu wodi mo wurti Ibnu Habib, o wurti o wi'e lallay kangol ɓuri jaalugo. To haɗɗo sei en tawa jumhuru modiɓɓe fuu ɓe ɓuri iqraru dow tabitingo julde asira kayre on wonti salatul usta. Sei ƴamol ɗo warata e noyi waɗi Allah suuɗinde nder julɗe ha ɗum waɗi komnguli feere feere. Woɓe mbi ɗum zura, woɓe wi asira, woɓe wi ɗum magariba, woɓe wi eshayi, woɓe wi ɗum subaha. Nden komnguli ɗiɗi ɓuri jaalugo, ɗum subaha ko kuma ɗum asira. ɗume on waɗi banni? Sei ɓe mbi al'ada hunde to nde mawni nde mari daraja dole nde wirna nde suuɗa. Ngam wari hananta ko filla diga defte arande en qissa annabi Musa o tawi jamirawo wolwi o wi woodi yimɓe feere ɗon ɓe waran haragare zamanuru,
ɓeɗo mari julɗe 4 ɓeɗo mari julde nder julɗe maɓɓe 5 ɗo ɓeɗo mari julɗe 5 nder julɗe 5 ɗo ɓeɗo mari julde wonde feere to ɓe juuli raka'are arandere Allah moytana ɓe aybe maɓɓe pat to ɓe juuli raka'are ɗiɗabre jawmirawo maɓɓitina ɓe dammuɗe hinnaye muɗum fuu to ɓe juuli raka'aje tatabre jawmirawo maɓɓitina ɓe dammuɗe aljanna fuu to ɓe juuli raka'are nayabre jawmirawo sey jippine yerda muɗum ha dow maɓɓe to sey nde laati kayre on woni salatul wusta ha nder julɗe kanjum waɗi jawmirawo hertine kayre ɗo annabi Musa wi Allah waɗane nder ummatore muɗum Allah wi aa ɗo nder ummatore annabijo sallllahu alayhi wa sallam to sey laatugo daraja mare nder julɗe ɓe fablu ko nde mari kala julde fu ɗo mari fablu muɗum amma kayre nde ɓurdi ha nder julɗe nden al'ada jomirawo bayen wi hunde to nde mari daraja o suuɗande kanjum waɗi jomirawo suuɗi kujeji 5 ba o suuɗi salatul wusta ha nder julɗe 5 ɗo o suuɗi jemma laylatul qadiri ha nder lewru ɗo nden o suuɗi asmaullahi lhusna ismullahi l azam ɗon woni inde Allah ɗon suuɗinde sey o suuɗinde nder inɗe maako 99 o wi woodi woore wiyetende ismullahi l azam o suuɗinde nde ɗon nder inɗe nden nonon o suuɗi sa'ayel ñande jumɓare ɗo mari wakkati yen ɗon ko a wi Allah waɗane fu ha wakkati man Allah waɗan amma Allah sey ñukkini wakkatiyel man to ɗiɗo ɗo ñukkingo Allah ñukkini kujeji 5 ɗo kanjum waɗi ƴamoɓe ƴamata e ɗon no hikima ñukkingo ɗi to moɗi ɓe sewi ɗi ñukkinama ngam luttuɗum wakkatiji fuu hakkiline salatul wusta ñukkinama nder julɗe to ha anda nde yerum salatul wusta a elanan a heɓane ngam man si a tawa ɗo hakkilini julɗe maɗe fuu ngam ko nde yer on laati wustani a heɓi nde a hakkilini nde bana jawmirawo wi nonnoon laylatul qadri jemmare suuɗama nder 10 ragareje si a tawa ñalɗe 10 may ɗe pat maje aɗo sukli a yela ndeɗo ɗo on a wo'inan ibada ngam a heɓa a fototira be mare nonnoon sa'ayel ñande jumɓare a laatan aɗo suklini sa'aji may ɗi fuu ngam ɗume heɓa a wofotira be sa'ayel man en bolwi ka en wi sa'ayel man modi ɓe fuu fottini nder modi ɓe wangini ɓe mbi sa'ayel ɗo ngel ɗon amma ngel de'ititako na way sa'ayel ayyinangel ba je ñande jumɓare bana jemmare laylatul qadri na ɗum jemmare ayyinande ba nde waran ko annabijo nde ɓe ƴami annabijo wi o laara nder witirije o nogas e go'ore ko nogas e tatabre ko nogas e joyabre ko nogas e jeeɗiɗabre ko nogas e jeenayabre nder witiri nde ɓuri warugo nonnoon sa'ayel ñande jumɓare bo kayre bo ngel suuɗan caka sa'aji ñande go ngel wara nder aran wakkati ñande go nder caka wakkati ñande go kikkiɗe amma ngel ɓuri warugo kikkiɗe kanjum waɗi jaaɓe Allah subtini en wakkatiyel haylala ñande jumɓare ɗo to a laari siyaku jaaɓe Allah fuu muɗum ɓeɗo teddini wakkatiyel ɗo ɗariqaji ananta ɗariqa en diwalo en fuu kala ɗariqa fuu ɗo mari haylala muɗum nden bo haylala man laatan ɗum ñande jumɓare nden bo laatan bo wakkatiyel mutugo nange ngam fottugo be wakkatiyel suɓangel man nden nonnoon Allah suuɗi joyaɓo en bolli 4 kanjum wi salatul wusta be jemmare laylatul qadri be sa'a ñande jumɓare be do njabaka ñande jumɓare nden be ismullahi l azam caka inɗe nden be walojo caka mumini en ɗi 5 Allah suuɗi ɗi ismullahi l azam bo jamirawo suuɗi ɗum caka inɗe Allah ɗo mari asmaullahi l husna 99 ko fuɗɗiri diga Allahu arrahmanu arrahim wal malik wal qudus ara garere as-sabur e 99 nden ɓe wi en ismullahi l azam bo ɗon inde Allah suuɗinde allazi iza du'iya bihi ajaba to Allah torirama be mare Allah man jaban to se o ñukkini nde ha nder deftere mako o ñukkini nde ha nder qur'anu man nde ɗon kanjum en tammi en fassiran to en wekkiya Allahu la ilaha illa hayyul qayyum en fassiran o en mbi ɗum hayyul qayyum ɗuɗɗum nder modi ɓe fu yehi do kayre on o en wi Allahu on woni ismullahi l azam o en wi arrahmanu on nde ɗo suuɗini caka inɗe ngam luttuɗum inɗe fuu muɗum hakkiline nden se walojo nder mumini en
Allah waɗi walojo ɗum goɗɗo on ba maɗa on ñamdan on yardan on gaɗan ko ɗume wala anda alama ko hollatama waloku mako ba zamanu nane zamanu usulul usta wonɓe ɓe waɗata koye maɓɓe alama fo ɓe gaɗana hoore maɓɓe karama koko nandi ɓe maɓɓe ngam no ɓe heftire nder yimɓe heɓa yimɓe heɓa barka maɓɓe amma zamanu meɗen Allah se canji cani duniyaru man nisamul kawni me fuu wari suuɗi o laati no mu'jiza be karama o laati mu'jiza ha annabo en laati karama ha wala en warti ɗum hunde mere on ha zamanuru meɗen ngam ɗume ngam Allah suuɗa walo en may nda alama je a heftirta walojo ha zamanuru meɗen wala se kujeji ɗiɗi ɗuma noni kujeji ɗiɗi kanji may ma dow zannu a fotai anda yaqino hakkilingo ibada nder alamaji waloku a tawan goɗɗo oɗo hakkilini ibada o fijirta ko be shari'a ko seɗɗa to ɓe mbimo ɗum hunde shari'a ni oɗo hakkilini de bahawsa en wiyata sauda kafa diga fuɗɗode ha timmode oɗo renti hoore mako oɗo hakkilini nden ɗiɗaɓol bo makarimul akhlaqi woɗugo gikku kanjum bo seto a jillidiri be goɗɗo anata woɗugo gikku makko to kujeji ɗiɗi kanji tan lutti nder alama ji walo en to kanjum waɗi kujeji joyi Allah suuɗi ɗi ngam luttuɗi fuu muɗum hakkiline kañum ɓayen fassiri hafizu ala salatu wa salatul usta ko ɗum julde asira kañum ɓuri jaalugo ko kuma ɗum julde subaha to ngam may to ɗi hakkilnama ɗi ɗiɗi fuu goɗɗo heɓi fablu salatul usta Allah waɗi e nder maɓɓe to haɗɗo nden jamirawo wiyata wa qumu lillahi qanitin wa qumu umme lillahi ngam Allah qanitina yaake moɗon on ɗowtiɓe imam ahmad filli ko jaɓa daga to annabijo sallallahu alaihi wa sallam o wi hakkalimol qanitina woni fuu ha nder qur'anu ngol waran dow ɗowtare on amma wakkati go kalimol qanitina ngol ɗo wara dow jeende mana sakitina on ɗo jeeɗi wa qumulillahi qanitina on umma on ɗo jeeɗi haɗɗo abdullah ibn masud o filli o wi nane ko julde warano arande ko julde farliɗine to wari annabijo ɗo juula o silmini do annabijo ɗo jaɓanamo silmanago annabijo ɗo nder julde sey jaɓanamo to o wi assalamu aleykum annabijo sey wiyamo aleykum salam caka julde nden ɓe dilli habasha hijra arande ha ɓe warti ɓe lori ɓe dilli hijra ɗiɗaɓa nde ɓe warti ha hijra ɗiɗaɓa o wi o wollini annabijo sey o wi annabijo wolway o wolwani annabijo wolway sey ɗum hullimo nde annabijo silmini o ƴamimo o wi de mi wollanima o wolway annabijo wi inna fi salati la shungba ay andu cungulla ɗon ha nder julde mana suklanago julde waɗan goɗɗo wolwata ha mare diga ɗon sey wolde haɗa zayd ibn arqama o filli o jaɓa o wi hamɓe maɓɓe laatake no ɓe ɗon no bolwa nder julde ha zamanu annabijo goɗɗo oɗo juula a tawa ɓeɗo yewta be keddu mako o ƴamamo shaniji mako sene ayare ɗo nde jippi hafizu ala salawati wa salati lusɗe wa qumu lillahi qanitina diga ɗoɗɗon sey wolde haɗa to haɗo hoɓɓe soduɗum ana sakitina ko moƴjo jeeɗa diga ñande man wolde wala nder julde to goɗɗo wolli nder julde dow amdu mana be haɓɓere julde makko wonni hoɗa kalimol gotol to bo o yejjiti ɗum bo modi ɓe waɗi ko nguli e to ɗum ɗuuɗi wonde ma nde ɗuuɗi nde sukli o wurti julde makko wonni to bo nde suklay nde ɗuuɗay ɗum bo o heɓɓande to sey laati diga wakkatiyel man julde wala wolde wala nder julde wa qumu lillahi qanitina woɓɓe mbi aa qanitina ɗo ɗum du'a on nufete haɗɗo du'a o ngam dalila annabijo sallallahu alaihi wa sallam oɗo juula ha qunutu to o juuli oɗo waɗa qunutu do'are ɗon nde o jangata ko kuma do'are o waɗi ka do'ugo dow leɗɗi tati ri'ilu be zakwana be usayyatu o watta bana lewru ngam hamɓe on ɓeetino ɓe ngari ɓe tawino annabijo sallallahu alaihi wa sallam ɓe mbi annabijo hokka ɓe sahaba en ya jangina ɓe qur'anu ɓe silmi sahaba en ya jangina ɓe qur'anu himɓe le maɓɓe pat annabijo hawti ɓe sahaba en waɗi bana jewe nde ɓe yehi caka ladde sey ɓe mbari ɓe fuu maɓɓe to ɓe mbari sahaba en man annabijo sey waɗi ka do'ugo dow maɓɓe ɗum leɗɗi tati on ri'ilu be zakwana be usayyatu annabijo waɗi lewru nde o juuli subaha fuu ha riwayaji goɗɗi feere sey to o do'i dow maɓɓe o feere wi nde o juuli mangariba fuu sey to o do'i dow maɓɓe sey nde jawmirawo jippini ayare wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina
Allah no layma koyna ando a hinne on atakle nden o hada innaka lam tursal la'anan Allah le layma alani lani no an a hinne on ha takle Allah to kanjum wadi se o acci wadugo kunutu diga don se sunna kunutu hosa ha enen masaba meden maliki se be kosi do julde subaha wakati ayan ko masaba maliki salatul wusta ere on woni subaha on woni salatu wusta mako so yo umulillahi qanitina do to on ummi on ngada do'a kunutu on ngada kunutu hananta julde modon to kanyum an ko masaba maliki salatu julde subaha on woni salatu wusta dembo ayi hanko o sunni dini jangugo do ayre kunutu len andi do to a juli subaha to ni fasara ayra manoni hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitun do yaido mudi ina do tani be Allah wo fasiri do sakitina jeedibe wo fasiri do dum do'a ba en biliru jotta na fa in kiftum en jangino ayra man fa in kiftum farijalan aw rubbanan fa idha amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun fa in khiftum to bon huli to kawfu hado wari do yewta do yecca hala habre on al khawfu min al aduwi aw min as-sibai aw min as-sayli modi e tafsiru wi kulol daga to konnejo ko kulol daga to takke ladde ko kuma kulol daga to ilali haddo khawfu ko sama daga kulol kan yode be arabe kambe no wi adno ko nani yo bal kay tafsir yo be kay Allah ta'ala il fasir dika ko tawale ko dero ko la ko be bo be indira dum yawmur rawi nyande dendu nyande kul toro ngam kala ko wurti ko fu ro wultiri o warta no wartata o ko be ngari be potti hakonu o warta no ko wartata o barake do no ko baratake to yawmur rawi banni se haddo se ne qur'an wari ayare ne fasiri wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarati wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabahum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un de ala man wari khawfu se wari do dume do konu on sappete hatto to kanyum fa in khiftum to on huli konu farijalan aw rukbanan jule on do koste modon manam on do dilla do koste modon aw rukbanan ko kuma on do mbacci dabbaji modon haddo modi be vi ara do de jippi diga salatul khawfi waray kayre on arti warugo nenda julde ngol wari asuratul nisa'i to فإذا كنت فيهم فأقمت في صلاة فلتقم طائفة معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأمتعتهم ود الذين كفروا لتغفلوا عن أسلحتكم وأمتعكم فيميلوا عليكم مرة واحدة ay arama nde wari nde ɗo tindina salatul kawfi no juulirte ay arama bo kare mo nde jippi nanama surol bakara ngol jippi en wi hakkude sulhu hudaybiya annabi yehi waɗi sulhu hudaybiya warti hedde sulhu hudaybiya be nanta fathu makkata ɗoɗɗon ɗon shari'aji ɗo ɗi fat majji ɗi jippi ɗoɗɗon ɗon kiitaji aji ɗo paɗori ka jippugo nden anna jawmirawo ɗo sonna ɓe bo haala kono kañum oɗo tindina ɓe ndano salatul kawfi warete woɓɓe mo mbi'a ayare ɗo nde sakiti jippugo ngam salatul kawfi jippi hananta sulhu hudaybiya man wakkati la nabi sallallahu alaihi wasallam o yahi sawro makka ay Khalid ibn al-Walid wari be putti temere didi be hippan annabijo so wi en muño wodi julde don de be buri yidugo julde asira to de wari kayre be jula sen en hippa be etide de nyali tore wakkati zura de bi be muño se asira se ba hippa annabijo be sahabo en mudum fu nden malaika jibril se wari se wadina nabi salatul kawfi de be wari juulugo asira se be juuliri salatul kawfi do kaso kayre arti jippugo ayare do bo nde wari de do tindina to konu nyaadi wari yotti dum konu on wala no on wadira nizamu ko moy juula fere mudum fa in khiftum farijalan aw rukbanan haddo masabaji se wadi ko nguli de bi juulu fere ma do o e bi a juula masaba a juula raka'a jenay to dum zura on a juula raka'a jenay to dum asira on ni imam malik wi imam shafi'i se wi
ay salatul khawfi ɗum kasru on a juula raka'aje ɗiɗi nden a julirta rijalan aw rukbanan bo aɗo caka habre aɗo doggira ni non a julirta to mana a waɗa ima'u a sappa sappugo ha nder ɓernde maɗa ko be hoore maɗa ko a habbira woɓɓe bo mbi aa Abdullah ibn Abbas wi aa juulo raka'are woore a juulata aɗon nder pargal ko aɗon nder fe'ugo be kafe maman a juula raka'are woore dow ima'u a habbira a janga a timmina ɗum pat dow raka'are woore a silmina nden to waɗi non julde ma waɗi konnguli tati wari dow salatul kawfi banni ko a juula a timmina nde ko kuma a juula nde dow kasru ko ma a juula dow raka'are woore dow ima'u woɓɓe nder modi ɓe wi aa to ha non salori wakkati julde waɗi habre bo ñaaɗi yetti habre to wakkati sala on kabbira kabbiroje ɗiɗi allahu akbar do anni on juuli Allah jaɓi to se masabaɓe ɓe sendiɗi konnguli ɓe mbi to jotta kam ndano umra e jol farijalan aw rukbanan juulan ɗo yaha be kosɗe muɗum ko kuma juulan ɗo waɗi do ba'anteji muɗum jemirawo ay fa iza amintum faskurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun to on kolɗinaki faskurullaha juule faskurullaha ɗo inne Allah ɗo bi mana juule hano kure ɗo wari dow julde on juula bana Allah andiri on juulata ma lam takunu fannu Allah wakkati en on laatake no ta'lamun on ɗo andi ay on andano no julde woni Allah se andini on dano nde woni ngam man to on holɗinaki daga to habre ɗo ko on holɗinake daga to takke ɗo ko on holɗinake daga to ilali ko nandi be majum ɗo to ngam man jotta ka juule no Allah wi on juulira haɗɗo se ɓe mbiyata to enoy to kawfu sali a juuli salatul kawfi nden kawfu man sali wakkati bo ɗo lutti woɓɓe nder modi ɓe irum Imam Malik ko wi a hada fil waqti a wartira julde man amma jumhuru modi ɓe wi wala wartirgo to a juuli salatul kawfi nde a juuli nde pat nde wartirtake Allah jaɓine ngam nde wari be umrore on to haɗɗo salatul kafi farli inama zamanu konuji ɗon hande wala konu na konu wala bo konu fi sabilillahi andago on jihadi wala amma habre ɗon fitinaji ɗon nden ha nokkuje feroɓe ha ladde takke man fuɗe ɗon to hamɓe bo nokkitama ɓe haɗɗo do qiyasu modi ɓe to ni fitina wari ha wuro wari umminini on habre on doggan on dana be yonkiji moɗon ko kuma on daran on habto to salatul kawfi dagani on wakkatiyel ƴenƴuruman wakkatiyel kultorol ɗo to kultorol ɓamti ha moɗon bo shikenan bana on ɗo keɗiti Allah reeni en ɓe waran ɓe hippa wuro hande ko jango on ɗo taski jotta ka ndaha on helirta ɓe ndaha on atata ɓe to wakkatiyel julde wari on juuliran salatul kawfi do jam'u to bo ferwere jam'u salary on juuliran salatul kawfi do furada feere moɗon non bo to goɗɗo ɗo haɓa doggugo o dana yonki mako ta wakkatiyel wara o juulay to wakkatiyel man wari o heɓata ko o dara to o juula salatul kawfi to ɗo banni kita man wonata meɗen hande Allah famnu en ayi ayaje ɗiɗi ɗo ɗe wari ɗe pat maje ɗe lumbi caka kiitaji nden bo ɗe wari ɗe ɗo siftirina en haala julde ko ɗe ɗo waggina en haala julde yimɓe hakkillanade ta yeɓande nder hakkilingode salatul usta woni ɓura hakkilingode hakkilina julɗe fuu be hakkilande hayra bo sosai to julde wala no hakkilinre soto goɗɗo juulan jamu en bayen bollota ka ko ndey en accata wulugo ka to a laari enen hande meɗen goɗɗo juuli julde maako nde jaɓama to fa jamu o juuli to na jamu o juuli o fotai o wiya julde maako jaɓande ngam julde jaɓande no nde wa'i kayre on julde nde a timminanta nde senwe mare a timminanta nde nagarɗam mare a wara a huusita ha Allah diga wakkatiyel a habbiri a waɗi Allahu akbar duniya be ko woni nder muɗum fuu torƴatako nder ɓernde maɗa ha wakkatiyel a waɗi assalamu aleykum to a ɓamti jungo ma a waɗi Allahu akbar ɗo ni a sakkini duniyaru be ko woni nder muɗum fuu gaɗa jotta ka a husiti ha Allah tan sei to a silmini a waɗi salamu aleykum a wurti nden a wartana duniyaru juulirɗo banni hanko on julde makko nde jaɓande ko ndey ko hatoy ko feere mako ko nder jama'are irum mako on to oɗo nder jamɓu
na hankoni liman ba jomirawo wiɓe malaika en laara ɓerde liman ɗo husiti muɗum na malaika en laari tawi liman ɗo habda be cefene to sey jomirawo laara nder juuloɓe man woodi mo ɓerde mum ɗo hallama to irum maako ɗo nder maɓɓe sanadi maako Allah jaɓi judde mo non fuu to o wala nder moɗon ɗo ɗonon jomirawo wiyata malaika en kadi ngam moyɓe mofti ɓe malaika en wiya ngam maɗa ha suudu moyɓe mofti o wiya ha suudu maɗa e ko ɓe kulata ɓeɗo kula yangada maɗa e ko ɓe giɗi ɓeɗo tefa inne maɗa to seeɗan mi jaɓi julde maɓɓe mi hesnime ko ɓe hulata mi hokkino ko ɓe helata to tona goɗɗo juuli julde jamɗo o fotayi o wi'a julde makko jaɓande hande meɗen mi anda to onon on wawan juulurgo banni amma irum am be am to wakkatiyel wari habbiri to wakkatiyel man ɗon ceede magi warata wakkatiyel man on numata wane ɗo tokkano am kaza no mi yoɓirtamo wakkati man on numata haala julde wari no mi holtinirta ɓikkon am ko no mi holtirta wakkatiyel man on lissafiji duniyar watta ka wargo a taskita a laara wakkatiyel goɗɗo habbiri na o habbiri na o ɗo habbira wakkatiyel man nanema sheɗanuji sappo malaika en wakkili ha julde ɗi wari ha sawi sheɗanuji sappo malaika en wakkili mana warata ha julde maɗa ngam ɓe wonninama julde to a eeri arande a eeri je senwe mo nangarɗam wara ɗo suklama heɓa nangarɗam maɗa a waɗa cap cap heɓa acca lamare to a eeri mo hanko oɗo ɗo bo wara heelama heɓa a lutta mo julde wara yotta heɓa a wara julurde to a wari a habbiri woɗo wara suklama ha anniya maɗa heɓa ta anniya maɗa timmida to a heɓi a eeri mo anniya mo habbirago harminorgo wara dara to a heɓi a eeri mo habbirago harminorgo mo jande be de'utugo wara to a heɓi a eeri mo hanko nden mo ruku a wara to a eeri mo ruku'a mo sujuda bo wara hanko bo sujuda ɗo o warta o soktata to a heɓi a ɓamta nder may to a heɓi a eeri ɓeɓe pat mo ɗumaninatu se wara haɗama nden to a heɓi a eeri mo ɗumaninatu mo kushu'u be huduru se wara salora maɗa to seeɗanuji ɗo ɗi pat maji ɗi wara ngam ɗume ɗum konu on ɗi warata be maɗa ngam ɗe haɗama julde wonde to tona a dari a habdi be maɓɓe nanema jomiraɗo en inna cheitana lakum aduwan fattahizuhu aduwa innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabi sayir cheɗanu ɗum konneɗon ha moɗon ngam may jogi tegel ɗum konnejo man yotta en woni ɗo a tawan goɗɗo feere balɗe ɗiɗi tati o ƴona inde cheɗanu ma o numari woodi cheɗanu mamma ako o yejjitima to hangel cheɗanu ngel yejjita be maɗa ko maƴƴango yitere ngel ɗo nder maɗa ngel ɗo jogi ɓernde maɗa ngel ɗo wuppi ɓernde maɗa fannu a innata Allah ko a yejjiti Allah to ngel ɗo wuppi ɓernde maɗa ngel ɗo lowane damuwaji tan ngel ɗo lowane sungullaji tan ngel ɗo dayne Allah tan kala nde a yi a numi hunde ko darete Allah pat a anda cheɗanu on jaalima wakkatiyel man ngam fannu cheɗanu jaalay maɗa wala no a dare Allah kañum ɓe mbi a inna Allah to a yi numoji kalluɗi waranima to innu Allah to a inni Allah tawa numoji may timman kañum jamira wiyaten allazina amanu wa tatma inna qulubuhum bi zicrillah ala bi zicrillahi tatma innul qulub mu'minin en kam ɓerde maɓɓe deɗitina be zicri Allah ngam may to yiɗu anda be ɗume ɓerde deɗitirta be nanta innugo Allah to haɗɗo wala mo wawata juula feere mum julde ma o hisa kujeji ɗo ɗi fuu maji nden bo o waddane no nde waddirte nde laata nde jaɓaande ay modi ɓe wi'en to goɗɗo juuli julde o yeebine kayron Allah moftata ba limsere ko malaika en moftane ba limsere nde ɓe fiɗinane ha yeeso maako sey julde man nde wi'e Allah yeebe ba yeebiriyam dayya'aka Allahu kama dayyatani ba yeebiriyam ɗo min bo Allah yeebe ni julde man wiyata goɗɗo Allah reenu en to kañum wala no watta goɗɗo o juulay jam'u o wi'a oɗo mari julde jaɓaande ha zamanuru meɗen wala no goɗɗo watta o wi'a o juulay jam'u to a yiɗi a wara julde jaɓaande ni lismu jam'u kañum watta ɓe wi goɗɗo to oɗo lisma jam'u bo a tawan diga lismugo jam'u diga oɗo lisma jam'u man yaha nanga ɓernde makko ha yaha warta o fotayi o juulay jam'u ñande o heɓay jam'u se ɗum latana mo suno to ɗum pat ɗume nastugo julde on seɗɗa seɗɗa ha o yaha o yotta o juula irum julde salatul awabina kayron julde nde goɗɗo oɗo juula o warti o hooli sani makko fo ha Allah ko ɗo ke laati woɓɓe nder mode ɓeɗo wiya salatul awabina kayre on julde luha raka aje ɗiɗi ko raka aje nayyi ko raka aje jeɗiɗi ɗo to a yi goɗɗo o jottiniɗe o wawi o jottinde ɗe jooɗi
to o nder awwabina o woni to na ɓi adama nder awwabina woni o fota o jottina ɗe a tawan goɗɗo waɗa lewru oɗo juula ɗe dalila feere to wari o vurti alamaje no vurti alamaje tawde anda goɗɗo awwabuna kono o awwabu ba laaru o jottini duhana to o jottini julde duwa to nder awwabina o woni to o jottinande bo wala nder maɓɓe to Allah waɗi e nder maɓɓe to haɗɗo en hakkilina jammu ɗum umrano andi ka jamirawo en hakkilina julde ba jamirawo umrini en nam والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية إلى الحول متاعا وصية لأزواجكم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم جمراوي والذين بين يتوفون مين تيبي منكم درمودن ويذرون بأتش أزواجا تيري وصية وصية لأزواج فاكية تيري من إلى الحول ها هتاني غير إخراج تنا ورتينيكي أنا تابع ورتينا بي فإن خرجنا تبن ورتي فلا جناح عليكم غتشي ولا دومودن فيما فعلنا يدوم كو بنغدي في أنفسهن ينكي جمع من معروف إبقى إبودينغا والله جميرا عزيز وجليل حكيم أغنيجو آية ردو كيرابون دواري نلومبي آية جلد أن أنو دو حالة إدى سيجمرا ودن حالة جلد بي صلاة الخوف ندن أولورناني أن حالة كيتاجي إدى ودي بيوي آية دو نجيبي كديكو آية والذين يتوفون منكم يذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 آية من نجيبي ومن المدي بيوي نما بي جريج وني oyi ayara men jippi hedde ko neyato jippa ngam nane roɓe to gorko maɓɓe maayi o waɗan edda nduɓu ba en dolliri ka ñalɗe caliɗe to edda nduɓu man kanka on islama tabitini ayara ɗo tabitini dow wasiya nden nde ayara 4 ashhurun wa 10 wari lebbi 4 be ñalɗe 10 to se islama se tabitini sharia se tabitini debbo o jooɗa lebbi 4 be ñalɗe 10 kanjum woni edda ɓaawɗo ɗon nafakka ɗon wasiye ɗo hanma to o wi o jooɗan ha suudu gorko mako o waɗan lebbi 12 man hawlu man hitande dow wasiya to doole ñam mako be yar mako ɗon ha nder jawdi gorko mako sei to hitande timmi to amma moɓɓe modi ɓe wi e lallay banni ka woni amma ayare mirasu wari sottini ka ngam nane hamɓe roɓe walano geɗal ha ndon nguba en mbino ka nde ɓe ngala geɗal to gorko maɓɓe maayi ɓe jooɗan no nduuɓu islama wi'a lebbi 4 ɓe jotta ɓe ñalɗe 10 amma ɓe wala geɗal nder ngu ngam man ɓe ñamnan ɓe nder jawdi gorko maɓɓe ha ɓe cika hitande to ɓe giɗi to ɓe cikayi to ɓe dilli nde ɓe wurti suudu gorko maɓɓe pat cikkanan nafaka yani do waliyu amru maɓɓe to bo ɓeɗo jooɗi ha hitande ciki to hitande on ɓe mari amma nde ayare non ngu wari to se tabitini ka jotta kam lebbi 4 ɓe jooɗata nden bo ɓaawɗo ɗon ɗum wasiya on to ɓe giɗi ɓe jooɗa woɓɓe to wiɗita ɓe jooɗa woɓɓe wi ayare nde sottinama kitamare na sukuɓe man suku mana ayare man kitamare sotti woɓɓe mbobi ayare man kitamare ɗon to kono wiyata en roɓe toore maɓɓe maayi acci ɓe ɓe wonan nder wasiya gorko maɓɓe hitandere nder wasiya gorko maɓɓe ɗo mata anidal hawli ɗum beltinare on hitande ko nden gayra ikhraji to ɓe wurtina ɓe والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا ويذرون أزواجا ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول وصية لأزواجهم تيري متاعا بجوعا دون بنتنار إلى الحول هاي تابع غير إخراج تابع ورتنا به mana ɓeɗo mari haɓɓe ɓeɗo jooɗi ha ci'e gorko maɓɓe ɗo dow wasiya ha wiɓe qawlu kiita ayare ɗo sottay ɓe dow wasiya ɗo ɓe ɗon mari bawɗe jooɗugo ha suudu gorko maɓɓe
lebbi sappo e ɗiɗi ɗo hawlu hitande gayra ikraji to ɓe wurtinaɓe fa in harajna to bo hamɓe ɓe yiɓe timmini edda maɓɓe ka sharia wanni ɓe lebbi naɓe ñande sappo nden ɓe wurti to ɗo ka wala juna alayhinna gacce wala juna aleykum gacce wala dow moɗon fima fa allah e ɗum ko ɓe gaɗi fi anfusinna ha yonkiji maɓɓe to ɗo kam wala aybe nde ha nanema jomirawo umri mon ta on wurtina ɓe ci'e maɓɓe to ha hamɓe on yiɗi wurti be ko'e maɓɓe ɗo bo gacce wala dow moɗon dow wurtuki ko ɓe wurti ɗo ko kuma bana kitaji edda dow pawne ɗe ɓe gaɗata ba en fastirono ayare man ñande gayra ikraj fa in karaja fala juna aleykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu jamirawo azizun o jaaliɗo hakimun o gonijo nam walilmutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun walilmutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun jamirawi walil mutallaqati wadani roɓe seraɓe serake mata'un beltinari bil ma'rufi e mboɗenga haqqan ɗum haqqe on alal muttaqina dow huloɓe Allah ayana ɗo nde jippi wakkatiyel jamirawi alal mu'si qadruhu wa alal muktiri qadruhu keña en fassirino ka beltinare waɗante ɗum debbo to o sendirama o waɗante ɗum beltinari mana to a seri debbo a waɗanano hunde feere ko a de'itinatamo ɓernde ba en passiri ka keña amma alal musi ɗo peecinaɗo ha riskuma qadruhu wa alal muktiri qadruhu ko ni en fassiri ka nde ayare may jippi sey goɗɗo feere nder sahaba en o wi in aradtu ihsanan fa'altu wa illa lam af'al o wi to fa alal musi nden ka to mi yiɗi wonugo ay haqqan alal muhsinina jamirawo wi ɗum haqqe on ha dow wonoɓe ko se o wi to ɗokana se to mi yiɗi wonugo mi waɗan to mi yiɗa bo mi watta jamirawo se wi walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan alal muttaqina roɓe seraɓe shergal ko irum ngalewal wajibi ɗum waɗana ngal mut'a mana ɓe ɗo mari haqqe waɗanego mut'a weltinego bil ma'ruf be mboɗenga haqqan ɗum haqqe on do alal muttaqina dow huloɓe Allah to a wala nder musinina dole ma a wona nder muttaqina to a wala nder muttaqina nder ɓeen a wonata to kanjum ko ayare man sappata sanadi sahabojo ɗo nda ko o wi to haɗo modi ɓe masabaji se e wi to mutɗa ɗon ha kala tegal ngal debbo sera pat wajibi se sergal kul'u feere mo kala sergal ngol goɗɗo seeri debbo fu wajibi o waɗanamo mutɗa mana beltinari o waɗanamo hunde feere nde o ustantamo suno ko limse o holtintamo ko jawdi o hokkatamo ko baye bolirka keña ko saare o sodantamo ko nandi be may fodde bawɗe maako ko ustantamo sergal ɗo ɓe mbi modi ɓe wi haɗo fotti dow kala debbo seraɗo fu dole o waɗane mutɗa se sergal kul'u tan kul'u bo nane ma hanko debbo hanko wi yiɗa nde o wi o yiɗa o hokki ceede ngay ngu o wurti to hanko wala mutɗa amma o e feere wi ko hanko to o hokki ceede ngay ngu man a itta hunde feere a hokkitamo ha nder je mut'a mako je sergal haqqan ɗum haqqe on alal muttaqina dow huloɓe Allah kadhalika banni yubayyinu Allahu jamirawo wanginanta on lakum muɗo moɗon ayatihi ayaje mako la'allakum haqiqa no onon taqiluna on kakkilan jamirawo wi be banni o wanginirta on ayaje ngam no on kulam be banni o wanginanta on ayaje no on huliramo to haɗo lallakum taqiluna ɗo no on hulira mana no on hakkilta mana jomirawo waddi haala hakkilo haɗɗo ngam dalila ay o waddani en kiita julde se o lori o lornani en kiita edda nden o lori o waddi kiita mut'a to nden o wolwani ɗum pat majum fa ɗum ayaji on ɗe jomirawo ɗo wangina mana shari'aji on oɗo wanginana en ngam haqiqa to ni yimɓe taskiti ɗe laatan ɗo marɓe hakkilo Allah waɗa nder maɓɓe hakkilo na ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم
ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. to ayare man sai en ummira be mare ngam ɗum qissa on musamman nden bo ka hosan wakkati kankama ɗum qissa warka ha nder bani israila en wi ɗum bani israila qissa annabi hiskiyal sai jangoni en ummiran be maka to Allah yardi Allah nafu en be ko en nani subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.